بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: والمستور من بان ستره، والمهتوك من بان هتكه أو هتكه، والصحيح هتكه. E wallifiiɗo on, o fuɗɗorani o mas'ala ɗo, mas'ala wonde neɗɗo ko ƴettante ko ko o feññini kon. Si tawi o feññini, tawi ko feeñi e makko kon, ko neɗɗo moƴƴo. Allah surrii mo bonɗi makko ɗin. Oo ɗo en ƴettay wonde ko surraa ko wonde ko moƴƴo. Si tawi noon o feññini bone, o yaltintinni, haray ko oo ɗo kadi woni wirtiiɗo on. Surruɗo boneeji mum ɗin, o woni surriiɗo. Wirtuɗo boneeji mum ɗin, yaltintinni, feññini, o woni wirtiiɗo. Ko ɗum woni maana haala makko kan ɗo. O wi: "Wal masturu", ko woni suuriiɗo, ni surriiɗo, "man bana sitruhu", ko mo surraare mum nden feeñi, yani feññinɗo sutura. Honɗum woni ɗum? Ko feññinɗo ɗoftaare Allah, feññini kulol Allah, feññini rentaare. Hay so o suuɗi goɗɗum nde ton, o suuɗike o waɗoyi ko boni kon, en wiyaaka yen jokkutu, coken coko cokonno ɗen, waɗen machine ji, détecten, ma imminen espion ɓe ko lanndo ko honɗum o jokki nder ton. Wal mahtuku, ko woni wirtiiɗo hatku, ko ittugo sutura, ittugo rideau, ko wonno nde, ko suuɗinoo kon yaltita. Ko woni wirtiiɗo man bana hatkuhu, ko mo wirtere mum nden feeñi, maana feññinanɗo yimɓe ɓen e bone. Ɗon gasa ko innanoo min ɗum ɗo mi waɗi, kono na ɗum ɗo mi anni, kono ndaare taw ndaar ɗum, ndaare ko mi miiji kon. On anndaa si mi woni min tun ko honɗum mi gerata, ɗum ɗon ƴettataake few. Ɗum ɗo, on wa Sayyidina Umar ɓaa o lontike, o inni hey ko onon yo yimɓe. Wahayu lanni, taƴi, arata hannde kadi. Ko wahayu on yaltintinta piiji wirniiɗi ɗin. O wi ɓay non wahayu alaa hannde kadi, o ɓey ko ko feññini kon, ko ɗum men nanngitirta mo. Mo feññini ko moƴƴi, men ƴetta mo ko moƴƴo. Mo feññini ko boni, men ƴetta mo ko bonɗo. A feññingol ko boni, inna min de ko mi moƴƴo ka wirnii ton, men anndaa ko wirnii kon few. Ko ɗum woni maana ka haala ɗo, lasili on, neɗɗo julɗo, ko ya ƴettan mo ko yaltitan ma kon. Sharhu fii laɓɓingol ɗum ɗo waɗa sharhu moƴƴi. Waɗɗo sharhu on, qaala o maaki, qawluhu, "Wal masturu man bana sitruhu, wal mahtuku man bana hatkuhu aw hitkuhu." Al aslu fil muslimi, lasili on e julɗo, al adalatu ko nunɗal, wal khayru e moƴƴere, ko ɗum lasili on. Ɗum ɗo woni madhabul jumhur. Lasili on julɗo on, fuɗɗagol ma yiigol mo, Ko yawi o ko julɗo ni, ko neɗɗo moƴƴo. Ko nunɗuɗo, o ko fewɗo. Si tawi noon goɗɗo ngo yalto inna, "Ee, a mi ngalɗi." Julɗo waɗa ɗum. Abu Hanifa lundiɓe, o inni, "Al aslu fil muslimi al fisqu, hatta tasbuta adalatuhu." O wi lasli julɗo on ko bonɗo. Foti moti min, "He, watta ila." Ko julɓe, "Watta ila e makko nan." To ndaaru ko julta ko, watta ila. Haa noon huwondiral mon ngal tabintinno e wonde jaka o ko julɗo feewuɗo moƴƴuɗo. Anndi ɗan huttinoɓe kono. Hey, Allahu akbar. Ɓe aaden wayriɗi sifa maɓɓe. Taɓa ɓeeɗo wonɓe wiide lasili julɗo on ko nunɗal, ko peewal, ko julɓe lawɓe ɓen goyi. Ko julɓe lawɓe ɓen na yulɓe ɓen. Julɗo jooni, jooni, ko ƴettugol madhab Abi Hanifa on, huwa aslam. Ko ɗon kisal ngal woni. Mo fottuɗa wo taw mo annda hara ɗa hutiimo. Ko yo taw ya ardi hutaare nden taw. Tawa ko huwondiral mon ngal bonnitoyta ɗum. Hay si a yaltintinaali mo wonde ɗa hutiimo. Kono ka ɓernde ma, ƴettu wonde o ko janfotoɗo, o ko jawdi an ndin faala. O faala lan janfaade. O piège ay lan. O waɗay ɗum ɗo, o waɗay ɗum ɗo. Hay howa udda julko, jolkoy ko fof huwondiron non. Hoore ɗa renti haa yalta non inna, ka ɓernde ma moodi. Hari lan huti o kono jaka. Allahu akbar. Batti o anndanan lan ko mi miijannomo ko law. Ɗo a heɓay jam. A yawata wiide, "Ii, ko kaari Alaji kaari gelimi kon, Ustaadu kaari waɗimi kon, Docteur kaari ko huumi kon, ko hunnduko wowlata." Suusta wala no hay gooto. Sa fotti tun mo fottuɗa o, a hoolike mo. Ha, a neeɓay wiide, "La hawla wala quwwata illa billah." O wi ɗo, ko ɗum ɗo o wi, "Wala tusi'u bihi dhanna," wota bonnu jikke ma e julɗo on, sikkamo sikkeji bonɗi. Lihada qala jalla wa ala, ko ɗum wasi Allah tedduɗo towɗo on o wi, "Ya ayyuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm." Hey ko onon yo julɓe, woɗɗite ko heewi kon e sikkeji, sabuna yoga e sikkeji ko bakkaatu. Sikkugol on tigi, sikkeji bonɗi tawa non o wonda e muɗum, wona sikkugol ngol tun, ko wagol action e hoore on sikke ɗon. Sabuna sikkugol tun ka ɓernde ɗum watta, ɗum nangitirtaake few. Ko neɗɗo miijoto kon, ɗo o wadde, ma o wowlude, o nangitirtaake. Ɗo sikke wiya ɗon, ko mahugol konnguɗi e hoore on sikke, ma mahugol kuuɗe e hoore on sikke. Bakkaatu yaltoyay, ya on tigi wine, "He, jaka na aɗa sikkirno non." A on accana hakke. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wa dhanna." Nelaaɗo sallallahu alaihi wa alihi wasallam o maaki, "Mi rentini on sikke." "Iyyakum," mi rentini on. "Wa dhanna," e sikkitagol. "Fa inna dhanna," anndu sikkitagol ngol tun, "akdhabul hadith," ko ɗum ɗo ɓuri bonde, ɓuri fenude e yewtere fof. Yewtere fof ko miɗo tanƴini, mi sikki, ha, no wa'ita, no nandi. Min do, miɗo tanƴini. O wi, "Fala tadhunnu bi muslimin illa khayran." Wota sikku julɗo wo julɗo sina moƴƴere. "Ma lam yadhhar alayhi khilafu dhalika." Ko ɗo non feeñaali e makko kanko julɗo on ko lundi ɗum. Si feeñi ko lundi moƴƴere nden, a waray. Ko yaltintini kon, ko ɗum non harani kadi, na sikki hande kadi. "Fa idha atharta lahu ala khata'in." Si tawi a yalti, a feggike ma a yaltiti, a hoccanimo faljere, mana a yitanimo faljere, a yitanimo ellahu, fa alayka bis satri, haray no fayma surrugol, surrugol ɗum, wirna ɗum, e hara yaltintinnaali, publiyal ɗum. Sabu honɗum? Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o maaki, "Man satara muslima," mo surri julɗo e ella mo o wondi, kono na ella bonnanayɗo yimɓe luttuɓe ɓen, ko ella hattuɗo e makko. O ɗo waɗɗo ɗum, satarahu Allahu, Allah surray mo fi dunya wal akhirah, ka aduna o ka laakhara o. Annda goɗɗo boneeji ko woni e waɗde, boneeji haaɗooji e makko, tawa ko bakkaatu beru makko, fanka ɗon hara a wowlaali, pibriyaali. No moƴƴi, noddaa mo an tun, kanko tun haalanaa mo, inna, "Ah, hiɗa waɗa huunde kaari, maa hiɗa wowla huunde kaari, maa hiɗa wondi e o jikku ɗo, rento, accu ɗum ɗo moƴƴanaa ma." Ko naandagol koy penwo, ndaɓɓutude haa si Allah walli ɗum hawrondiri e faljere makko, wala. O daro wastay ko kaŋŋe o hocci, wasi ko jaamarre o hocci. Hara mo weltii, himo jala, himo inna, "He, ko ustaas hoy, ɓe rewɓe buumiiɓe, ɓe waɓe ni, koye karamoko hoy, koye huunde kaari hoy." A anndaa ko kaari waɗi? Kisan ka Facebook. Wengo e ɗo to non ko Allah non. Ko heewi kon tuma waɗɗa ɗum wo, Allah no habbi ma. Ñande goo an kadi goɗɗo waɗoyta ɗum. Ñamaande nde heewaa luttude. Laakin kono, ma an nasihati wondude laaɓangol mo reedu, tastur alayhi, surra mo, wala tafdahhu, wota wirtu mo. Qala ta'ala, Allah to on wi'i, "Inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirati wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." En anndi oo ɗoo aaya ko ka Suuratu Nuur o woni, ko o aaya aroy ko kanko homboyi ɗee aayeeje felɓe julɓe ɓen, tentinii tukkunooɓe neene men Aisha ɓen e fankunooɓe ɗon tun inni, "Ah, menen ɗoo men alaa e wolde, men alaa ɗum nande, kono non no nanndi." Ɓee ɗoo, ɗee ɗoo, oo ɗoo aaya wi'i, tabitii wonde ɓen ɓe no yiɗi yo bone on saakito hakkunde yimɓe gomɗinɓe ɓen. Yiɗa tun yo innde julɓe ɓen yo bonu. Sago muɗum kala mo yi'i neɗɗo yaakitoraaɗo, ko yo on ɗon heɓu ella, haa on ɗon kadi yimɓe fof doga pottitoo ɗum. Tawa ko ɗum kañum welata ɗum. Welata ɗum ka yimɓe wirti. Welata ɗum ko ka ayibaaji yimɓe yaltiti. Ko yimɓe yani tun sikka kañum ɓantike o tuma yimɓe ɓen fof yani. Annda si yimɓe fof yani, an kadi a yana. Ɓee ɗoo, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, ɓee ɗoo lahum no woodani ɓe adabun lette alimu muusure fi dunya gila ka aduna wal akhirati haa ka laakhara. Wallahu Allah ya'lamu himo anndi. Wa antum la ta'lamuna onon on anndaa de, on hottoto tun, ko ɓuri heewde kon ko yimɓe ko hottagol. Kadi no o wonɗo e waɗde ko boni ɗo hannde, no gasa janngo o moƴƴi a ɓurma. No gasa yiltondira, an moƴƴiɗo hannde o janngo wona bonɗo. Ko wani ɓe inni, "La yu'manu ala hayyi." Maana neɗɗo fanni himo wuuri, o maayaali taho, hay huunde haray ko dari alaa, ko fellita alaa, li anna al ibra bil khawatim. Sabuna tigi on ko ko timmiraa kon, ko ka timmoode. Ko lanndetee ko honɗum waynondiraa, conclusion o. Ɓay non on tigi anndaa, ɓerɗe ɗen ko e junngo Allah woni, ka kolli Allah woni mo yiltindira, wonde tawa oo ɗoo ko moƴƴo, wonde tawa o wontoyi bonɗo, wonde tawa o ko bonɗo, janngo o wonti moƴƴo. O ardi ɗon e hadis, neɗɗo no golla golle yimɓe aljanna, haa tawa hakkunde makko aljanna on heddaaki, sinaa ɓeru cuɓal maa sogonal. Ko winndanoo kon, ko attanoo winndeede kon, ɗum ara, o waylita, o watta golle yimɓe yiite, o naata yiite. Wa aksuhu, ko noon kadi goɗɗo no golla golle yimɓe yiite, haa tawa heddaaki hakkunde makko yiite ngen, sinaa ɓeru cuɓal maa sogonal, kono tawa ko winndanoo kon attino ko yimɓe aljanna o jeyaa. O sakkitora, o hommbira golle makko ɗen golle yimɓe aljanna. Allah yaafoo ko faljinoo ko o wannoo kon, naada mo aljanna. Ɗum waɗi haray wota on tigi fellutu, o ƴetta 100% wonde kanko kan o daɗi, ɓay fewndo ɗon himo feewi, himo juulude, himo hoorude, himo janngude, himo hajjude, himo renti, himo hiwi, mo waɗde moƴƴereeji, mo renti boneeji, tawa yimɓe wonɓe waɗde boneeji ɓen, faljereeji, Ɓen ɗon o konta ɓen ɗon ka wonde ɓen ɗon ɓe halkike, ɓen ɗon ɓe naati yiite, ɓen ɗon ɓe perdi. Wallahu almusta'an. Qala almuallifu rahimahullah, wallifiiɗo on yo Allah yurmo o maaki kadi fayin, wa idha sami'ta arrajula yaqulu fulanun nasibiyyun, fa'lam annahu rafidi. Wa idha sami'ta arrajula yaqulu fulanun mushabbihun, aw fulanun yatakallamu bittashbihi, fa'lam annahu jahmiyyun. Wa idha sami'ta arrajula yaqulu takallam bittawhid, washrah li tawhida, fa'lam annahu kharijiyyun mu'taziliyyun. Aw yaqulu fulanun mujabbirun, aw yatakallam bil ijbar, aw yatakallam bil adli, fa'lam annahu qadariyyun. Li anna hadhihi al asma'a muhdathatun ahdathaha ahlul bidai. O addani en ɗo ko o yewtuno e ɓaawo. Kono fahin, e no ñilka mo ɗo fahin himo yigga. Ɗi feddeji yaltunooɗi e laawol ngol salafu salih wonno e mum ngol. Sinki noone e bidi'aaji. Wano Rafida ɓen, ɗum ko Shia, e Jahmiyankooɓe, en janngino fii maɓɓe, e Mu'tazilayankooɓe, en janngino fii ɓen non kadi, e Khawarij en, en janngino fii maɓɓe, e Ahlul Jabri ma Jabriya, en janngino fii maɓɓe, Ahlul Qadar ma Qadariya, ɗum kadi en janngino fii ɓen ɗon. Jooni noon ɓen no woni ko ɓe anndirtee. No woodi maandeeji. O addani ɗin maandeeji ɗo. O wi'i, si a nanii neɗɗo, maanaa gorko ɗo, faandaaka wattiɗo tuuba tun. So a nanii neɗɗo yaqul mo inna fulanu nasibiyun. Yani an nasibi e mustala maɓɓe on, kamɓe Shia ɓe Rafida ɓen, wa man nasaba Aliyan al adawata. Ko dariiɗo feññinani Ali ngayngu. Ɓe konti wo enen yimɓe sunna ɓen, wo en wonu contre Ali. Yani nasibi ko wonɗo contre, wonɗo opposant jo Ali, radiyallahu ta'ala anhu. Ɓay kamɓe ko noon ɓe faamiri. Ɓe sikka yiɗugol Ali ko waɗugol mo Allah. Wiigol o faljata, wiigol kanko haani no neleede, wiigol ko kanko haani ɗum ɗo e ɗum ɗo. Nelaaɗo ko fayde ko ari ko waɗangol mo publicité, waɗangol mo campagne. Kamɓe sikka ɗum woni yiigol Ali. Na ɗum noon few. Jooni enen ɓe inna en nawasiba. Nawasib. Yani nasaba ko darnugol. Nasaba lahu adawatan, o darnani mo ngayngu, woni o présentani mo ngayngu. Sa nani goɗɗo ina ɗum ina, andi o, nan nawasib. Sa nani tu on, nan an wola ɗum wo, fa alam andu kisan annahu rafidiyyu, wonde o ko shi'ajo. Kala mo nanɗa no ina, o ɗo ko ɓe ko nawasiba, nawasib ni. Andu kanko, ko contraire muɗum kanko ko shi'ajo, ko rafida. Taban shi'a no jaawi no ko ɓe andirte kon, feƴƴintinnugol giggol e Ali, e ɓiɓɓe Ali ɓe. Feƴƴintinna fes ka ɓe haani wonde ɗon, itta ɓe e place neɗɗo fayda, naɓa ɓe e place annabaajo, bal naɓa ɓe e place hay Allah, bal sengo dow Allah ton. Ɗum no jeyaa ko ɓe anndirte. No jeyaa ko ɓe anndirte sattugol ngayngu, añugol sahaabaaɓe luttuɓe ɓen, wano Abubakar, Omar, Usman, e sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen, Aisha e Hafsa. Hay si yennaali ɓe, tawa wowlataa fii maɓɓe inna yo Allah yurmo ɓe, abadan. Tawa ko ɗaɓɓutugol ellaaji maɓɓe ɗum tun, ko faljere ko ɓe wannoo ko, ko ɗum asata. Si hawrondire e faljere on gootun kun ɓe wannoo, ƴetta kun ɗon, wutta kun, pompa kun, haa kun fota e fello kaakulu ma. No jeyaa ko anndirte oo ɗoo ko shi'aajo ni. No jeyaa ko ɓe anndirte fewndo ɗoo kon añugol Aarabu. Fiw, tentini Arabie Saoudite. Yani hiɓe, yani sindana ɓe huwwondirgol e Iblisa, e Firawna, e Hamana, e Qaruna, e di wi'ugol huwwondira e yimɓe Aarabu ɓen tentini Saudi en. Jeyaa ko ɓe anndirte yiɗugol Farisiyankooɓe ɓen, yiɗugol Iran. Mawno no fii Iran, Khomeini en, Khamenei en, e Rouhani en, e ko wayta wano ɓen, rumuusji maɓɓe ɗin, ayatuuji, tawa ko ɓen teddinaa, ko ɓen wowletee fii mum, ko ɓen wiyetee, ko ɓen woni julɓe, ko ɓen woni darti Amérique, ko ɓen waɗi ɗum ɗo, ko ɓen watti ɗum ɗa. Sa dartike Amérique, a dartoke e Riisi. Haray martaali. Mbete Amérique kan no wi'i Allah no woodi, Riisi non no wi'i Allah alaa. Jaasere non. Ɗum no jeyaa ko ɓe annditirtee. No jeyaa ko ɓe annditirtee, a yi'ataa hiɓe jogii Qur'aana, hiɓe hunjoo, hiɓe jannga. Muk. Raafidaajo hunjiiɗo Qur'aana, hara o hunjino so naati raafidiyaagal. Kono si naa ɗum maapi ɗum. Ko defto e maɓɓe, koy wallifaa koy fii tun sabotugol sahaabaaɓe, yenna sahaabaaɓe, ɗaɓɓita ayibaaji maɓɓe, ko koy ɓe woni janngude e falsafa. Falsafa ko yani nder ton, ko ndaarugol ko holno fenaande wontirta goonga, ko holno goonga wontirta fenaande, ko ɗum woni nder ton. Ɗum woni on falsafa maɓɓe. No jeyaa ko ɓe anndirte. No jeyaa ko ɓe anndirte ka salligagol maɓɓe, maskugol teppere nden, hara nde tumbaaki e huunde. E sifa wano ɗum, e tawa juulataa e sahaaba ɓen few. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbi Muhammadin, ɗum sahaba alaa ton few. Ko heewi kon fof, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ko ɗum sino meɗen wanngaade ka suudu Kaaba, ɓe yewti groupe maɓɓe, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, min wa sahbi Muhammad. Fof ɓe ndaaran ma. Alaa ko baay watan fiide ka nder haram. Fene wannga, ɓe wi ali Muhammad wa sahbi Muhammad radiyallahu anhum ajmain. Sa eggita ɗe ɓe ndaarata mi ɗon, a sikkay ko honno wiyete, ko misil wi moolanaangi Allah. Kono alaa ko ɓe waɗa. Naam, ɗum ɗo, o wi en ɗum ɗo, sa nani tun, goɗɗo no wiya ɓee ɗo ko nawasib, anndu ko rafidi. Wa idha sami'ta ar-rajula yaqulu fulanun mushabbihun. Si a nani goɗɗo nanndinooɓe ɓen non. Maana nanndinooɓe ɓen ko nanndinɓe Allah e tagoore makko nden, nanndini Allah e ko o tagi kon. Ko ɓe faandi ɗo, ko tabintinnanɓe Allah sifaaji ɓen, ɗi tawata ɗin ɗon sifaaji kadi yimɓe tagu Allah ngun no mari ɗi, ɓe no on nanndini Allah e ko o tagi kon, on bonni. Sa wi Allah no mari junngo, ɓe inna hada mushabbih. Allah no mari yeeso, hada mushabbih. Allah no jala, mushabbih. Allah no welto, Allah no tikka, Allah no kippo. Sifa ɗin ɗon sifa, ɓe inna ɓay enen hiɗen waɗa ɗum, ta en sifor ɗum Allah. Jooni non, ko honno ɓe watta ɗii daliilji arɗi ka Alqur'aana e ka Sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam tabintinɗi wonde Allah no waɗa ɗum? Ɓe inni, ee, ko yen ɗaɓɓu no firiren ɗi. Ko goonga koy ari, kono naa ko feeñi kon faandaa ɗon. Yadullahi fawqa aydihim. Ɗum ɗo, ee, wonaa faandaaka ɗon junngo, ko faandaa ko doole. Kala ɗin ɗon sifaaji fof ko ɓe waɗi ta'wil. Haa yaltoya wonde Allah naa yen sifor ma huunde. Naa yen wi o wowlay, naa yen wi o wowlata, naa yen wi o nanay, naa yen wi o nanata. Anndu le, ko imma mo nana ma o nanata ka. Nden anndi wi'eede, hay si ko enen wi'eede kaari no nana, e wi kaari nanata. Ko on mo ɓuri wonande mo teddungal. Kono mo nana ka. O wi ɓee ɗoo kadi ko ɗum, aw fulanu yatakallamu bi tashbih, ma wi'gol kaari no wowla ka nanndingol. Si a nani goɗɗo no wi'a ɗum, fa'lam annahu jahmiyyun, anndu oo ɗoo ko e madhabu jahmiya o jeyaa. Wa idha sami'ta ar-rajula yaqulu takallam bit tawhidi. Si a nani goɗɗo no wowlu fii tawhiidi on, honno ɓe faandi ɗo wowlu fii tawhiidi on? Ko wonde wota tabintinan Allah sifaaji ɗin few. Tawi ko yaawi jooni Allah, la yusaf bi annahu yatakallam, wala bi annahu basir, wala bi annahu yaghdab, wa ila akhiri. Wona tawhiidi men on de mo faandiɗen ɗo on. Wiigol dewe ɗen fof ko Allah tun jeyɗe. Na ɗum ɗo woni ko ɓe faandi. Washrah li at-tawhida. Firanan ko woni tawhiid on. Maana ko nafyu sifat. Fa'lam, haray anndu oo ɗoo, annahu kharijiyyu mu'taziliyyu, ko jeyaaɗo e fedde yaltuɓe ɓen, khawarij en e folliiɓe ɓen, serndiiɓe, luncitiiɓe, wi'eteeɓe mu'tazila ɓen. Aw yaqulu, ma on tigi inna, anay goɗɗo no inna, fulanun mujabbirun, kaari ko dooloowo. Aw yatakallam bil ijbari, ma himo wowla fii doolegol. Aw yatakallam bil adli, ma himo wowla fii nunɗal. Fa'lam annahu qadariyun, anndu oo ɗoo ko yedduɓe koddoriyee ɓen o jeyaa. Anndi, aljabriya, ɓee ɗoo ɓe tabintin koddoriyee haa ɓe feƴƴintinni kadi. Ɓe wi'u, neɗɗo on ko fof ko e koddoriyee Allah woni, hay huunde neɗɗo on alaa ko o waawi waɗde. Ɗo, yani, adlu on, ɓe inni haray ko woni nunɗal ngal, ko ta Allah letto hay gooto. Parce que ko kanko woni waɗinde yimɓe. Mo jeeni ko Allah hoddiri, kanko yamiri mo yo waɗu. Si Allah hoddiri yo on tigi yaru, be o jeenu, be o jeena. Ko noon si ko wujjugol, mo wujji, on noon kadi ko Allah wujjini mo. Mo yari beere, ko Allah yarni mo. Mo ñaami riba, ko Allah ñammini mo. Mo kala boneeji ɗin fof, so on tigi waɗi, ko Allah waɗini mo. Neɗɗo ma waawata waɗde hay huunde. Wo neɗɗo on no wa'i e hakkunde mum e koddori Allah, wano fure wallinaaɗo yeeso lootooɓe ɓen. Fure waawataa yiltaade, fure waawataa wi'de, wi'ataa tan waɗu ndiyan ɗan wulɗan ma tan warruni, kono yiltira o, ko noon no lootooɓe fure yiltirta fure noon, wo ko noon koddori e Allah on woni nge waɗirde. Ɓe waɗa misal on kadi, ɓe inni wono waywa leeɓol gertogal ma leeɓol sonndu, a acciti ɗum e weeyo. Anndaa ka yaarata, ka henndu ndun faalaa o naɓirta. Wo ko noon wa'uɗen enen e golle men ɗen e koddori e Allah. Maana, kamɓe maana haala maɓɓe kan, wonde kala ko waɗɗaa, wonaa ya nanngitire. Haray maana mum kadi, si a waɗi ko moƴƴi, a fotaaka yoɓeede. Ɓay na an waɗi, ko Allah waɗi. Ta Allah waɗini haa gayna kadi o yoɓe. Ɓay si o waɗinima ko boni kon taw nanngitire, awa a fotaaka kadi e yoɓeede hay huunde. Ɗon kadi haray marsaali. Ko tawi ƴettirɗaa wonde ɗon ko Allah waɗinma ta o nanngitire. Ɗa kadi kanko waɗinma yo yoɓe. Puisque si tawi tun so o waɗinima ko moƴƴi kon, a waɗi ko moƴƴi kon, o yoɓete, awa si tawi o waɗinima ko boni kon, a waɗi ko boni kon kadi, mo haanuma lettude. Ɗon haray mi sikki ɗum ɗon haray haqqille jaɓata ɗum. Haray marsanaaɓe, si tawi ko wonde nge yangaade kon fof joddi Allah, maana na ene woni waɗde ko Allah woni waɗde. Haray ɗon kadi marsaali. E qadariyankooɓe ɓen, ɓe ƴetti opposite, ɗo ɓe woniri ngo senngo. Kamɓe kadi ɓe yeddi koddoriyee on few. Ɓe tabintinna neɗɗo doole wonde ko kanko woni responsable ko watta ko fof, ko faala o kadi o waɗa. Allah yiɗi o yiɗa o. Allah hoddiri hoddira. Ko yaata e golle neɗɗo kon, Allah koddori e mum on ko honto hatti? Ko tagugol ɗi piiji. Tagugol neɗɗo on ɗon ko Allah hoddirta. Tagugol leydi ndin e kammu ngun e naange ngen e lewru ndun e henndu ndun e taƴingol ndiyan, ɗum fof ko koddori Allah. Amma neɗɗo on o immagol o yaha, o juula, ma o wujja, ma o jeena, ma o yara, ma o yaha Makka, ma o jannga Qur'an, ɗum ɗo Allah alaa toon fus. Ani si Allah hoddira, faalaaka yo waɗu, neɗɗo no faala waɗde ko, ko neɗɗo on faala kon ko ɗum watta. Ɗo, ɓee ɗo kadi, maana laazimu qawlu maɓɓe on ko wonde jaka Allah ko o laami kon ko senngo. e nder tago, ko tagi kon, ko laami kon, ko sengo, sengo goo laamaaki. Ordu makko on yahay nokku goo, kono yahataa nokku goo. Ordu makko on e tagoore nden fow no marsude, kono yimɓe ɓen e golleeji mun ɗin, ɗum ɗon ko or e doole Allah ɗen, or koddori Allah on, or contrôle Allah. He, ɗon kadi ko tana. Si tawi ko ɗon kadi ƴettuɗen, e innay ɓay neɗɗo on ko kanko waɗanta hoore makko piiji ɗin fow, nande makko Allah. Haray si neɗɗo on waɗi ko boni, wota Allah nangiri mo, so waɗi ko moƴƴi kadi ta Allah yoɓu mo. Parce que wona Allah, Allah joga contrôle makko. Ɗon kadi no boni. Ɗiɗo, ɗiɗi no mazhabuji. Mo ndaaruɗaa o, wiɗa sinda o ɗo, a taway sa yurno ka inna o, honno ɓuri bonde. Ɗon wiyete ahlahuma murru. O wi, "Fa'lam annahu qadariyun", anndu o ɗo ko e qadariya en ko ɓen o jeya, "li anna hadhihi al-asma muhdathatun", sabu ɗee ɗo inɗe, ɗum ɗo koko sinca, wi'ugol nasibi, wi'ugol mushabbih, wi'ugol takallam bit tawhid, wi'ugol jabr e qadar. Ɗum yimɓe moƴƴuɓe, ɓe anndaano ɗum. Qurunul mufaddala ɓe wuurno, ɓe anndaano ɗum fayda. Ko ganti no yaltiti ka qurunul mufaddala, kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fewndo mum, kañum e fewndo sahaabaaɓe hari ɗum anndaaka. O wi, "Ahdathaha ahlul bida'i", ko sinci ɗum ɗo ko yimɓe bida ɓe. Woɓɓe goo fuɗɗinoo ɓen ko annuye moƴƴo ɓe fuɗɗornoo, kono ɓe falji. Wonde taw no woodi action ji goo, tawa ko annuyeeji moƴƴi ɗi fokkitirinaa, kono ronka yaade laawol. Wano nufaatu sifaat, ɓe riiwuɓe sifaaji ɓen, ɓe jooɗi, ɓe miiji, ɓe inni, "Ha, ndaara, si tawi en sifori Allah sifaaji enen ko marɗen ko, hara en waɗii mo tere tere." Ka haqqille goɗɗo yahoya jooni, o miijo Allah ko nii wayi. Ɓe wi, "Jooni noon, ko honɗum dandata en ɗum?" Ko dandata en ɗum ko kala aaya, maa kala hadiis wowluɗo fii sifa Allah, ko en wi, "O, ɗum ɗo, na ɗum faanda." Pottinen fes. Jama'u bayna sharrayni. Jama'u bayna tashbihi wa takhayyul, thumma an-nafi. Ɓe, ko ɓe wiyata kon jooni, "Ah, ɗum ɗo memataake na ɗum." E, jaka memataake, kono hara memi. E, ɓe innay, e qissaaji yettosooɓe, ɓe innay wonde waadere wonde ka lewru, wo ko bonooru ndun, ndu inna, awa ɗum ɗo memataake, ndu wi, ɗum ɗo, ɗum wo batte taapere mayre on lutti ka lewru ɗon. Ani, kamɓe ɓe, fii hulgol nanndingol ngol, ɓe nanndini haa ɓe gayni, ɓe inni, "Hee, a wata en waɗ ɗum ɗo nani?" Kamɓe noon ɓe waɗi. Muraan noon boni. Anndi neɗɗo ko heewi kon, tuma wiɗa, "Hee, ta ndaar ɗum ɗo," o leppitoto. Ɓay toon in, ɓe inni, "Awa, haray a nanndini jooni hannde kay, ko ɗo noon ɓe waɗi yo yimɓe imagine fii Allah." E sharhu fii laɓɓingol ɗum ɗo, karamokoojo on, waɗɗo sharhu on, o ɓeydi yanñude, o maaki, qawluhu, konngol oɗo wallifiiɗo, "Fa idha sami'ta ar-rajula yaqulu fulanun nasibi, an-nawasibu humu alladhina yubghiduna ahlal bayti." Ɓe wi ko wiyetee nawasib no woodi. Nawasib woɓɓe ɓe tawata hiɓe añunoo yimɓe suudu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Añunooɓe yimɓe suudu Nelaaɗo ɓen. Ali e geɗalɓe muuɗum, e sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen no naati ka Ahlul Bayt, e yimɓe Jaafara, ko e Ahlul Bayt ɓe jeyaa, e yimɓe Aqil, Aalu Aqil, ɓen ko e Aalu Bayt en jeyaa, e Aalu Abbas, ɓen ko e yimɓe Aalu Bayt en jeyaa, añunooɓe ɓen ɗon, woɓɓe no ƴettannooɓe contre few, ɓen wiyetee Nawaasib. Warrawafidu, Rafidiyankooɓe ɓen, yattahimuna ahla sunnati bi annahum yubghiduna ahlal bayt, ahlal bayt. Yimɓe Rafida ɓen, Shi'a ɓen, hiɓe tuuma yimɓe sunna ɓen, enen wonde hiɗen tikkani, hiɗen añi e yimɓe suudu Nelaaɗo ndu sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, yimɓe suudu Nelaaɗo ndu, en tikkana ko yimɓe suudu Yazdajard. Yazdajard, mawɗo maɓɓe on Iran Law, rewaynooɓe yiite ɓen. Ko yimɓe ndun suudu ɗon tikkande. Kamɓe Shi'a ɓen non ko yimɓe aalu, ko ɓenta Aalul Bayti. Wonaa Aalu Bayti Nabi ɓe faandi few. Ko Aalu Bayti Yazdajard. Ko ɓen woni ko ɓe faandi. Kono no yimɓe humampinne ɓen ga ɓe anndaa ɗum. Ko politique lugguɗo. Lugguɗo tarihiyan, yahuɗo fi, daraba fi a'maqi juzuri tarikh. Wa man yubghidu ahlal bayti fa huwa nawasib, fa hum nawasib. Ɓe tikkanɓe yimɓe suudu Nelaaɗo ndu sallallahu alaihi wasallam, ko ɓen woni nawasib, yani darnanɓe ngayngu ndu suudu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Allah dandu en ngene. O wi, "Fa'lam annahu rafidi, li anna hadha madhhabu rawafid." Sabu ɗum ɗo ko noon laawol rafidiyankooɓe ɓen. Hatta innahum, hay wurin kamɓe, ja'alu sahabata nawasiba, ɓe waɗi o sahabaaɓe ɓen, ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, wo ɓen ko nawasib. Li annahum, sabu ɓee ɗo Shi'a ɓe, bi za'mihim, ka aajagol ɓe, wonde wo ɓe sahabaaɓe, yubghiduna ahlal bayti, hiɓe tikkanayno, hiɓe añuno yimɓe suudu Nelaaɗo ndu. Waqtasabu minhumul khilafata, wo ɓe jatti ɓe lontal ngal. Ɓe jatti yimɓe suudu Nelaaɗo ndun lontal ngal. Ɓe jatti ɗon Ali en, Abubakar jatti, jonni Umar, Umaru hendi ɗum kadi, waɗi ɗum e woɓɓe goo njeego, Usmaani hendi, ko ɓaawo Usmaani si Ali hendi, ɓe jattu. Subhanallah. Hakada yaquluna, qabbahahumullahu. Ko ni ɓe wi'rata Allah bonnii ɓe, Allah hersinii ɓe, Allah kaanini geese maɓɓe ɗe. Allah yoɓ ɓe ko ɓe handi e yoɓeede kon, gila ka aduna haa ka laakhara. Falladhi yaqulu inna sahabata nawasib. On wi'oowo wonde ɓee sahaabaaɓe hiɓe añunoo yimɓe suudu Nelaaɗo ndun, aw inna ahla sunnati, maa wi'a yimɓe sunna ɓen haa fewndo nawasibu ko ɓe añuɓe suudu Nelaaɗo ndun, hadha dalilun ala annahu min arrawafid. Ɗum ɗo ko dalil ko tindinta wonde oo ɗo ko e Shi'a ɓen o jeyaa. Wa ahlu sunnati, yimɓe sunna ɓen, la yubghiduna ahlal bayti, ɓee ɗo tikkana ɓe monanaaki yimɓe suudu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wallahi. Bal accu innahum, no kamɓe, yuhibbunahum, hiɓe yiɗi yimɓe suudu Nelaaɗo ndun, siɓɓe makko ɓen, e sonnaaɓe makko ɓen, e geɗalɓe makko ɓen. Wa yahtarimunahum, hiɓe teddini ɓe kadi. Wa yahfaduna fihim wasiyata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hiɓe reeni e ɓee ɗo ɓeynguure Nelaaɗo, sahaabaaɓe makko, siɓɓe makko ɓen, aalu bayti makko. Yimɓe sunna ɓen no mari maanditi wasiyee Nelaaɗo mo o wasiyii wonde ɓen ko yo ɓe teddine. Ko yo ɓe teddine teddungal ngal neɗɗo handi e mum ngal. Walakin non, kono yimɓe sunna ɓen kañum, la yaghluna fihim, ɓe feƴƴintinnataa e ɓee yimɓe suudu Nelaaɗo ka giggol, ghuluwa rawafidi, wano feƴƴintinnugol ɓe Shi'aaɓe non dey. Wala yattakhidunahum arbaba min dunillahi. Yimɓe sunna ɓen ƴettataa ɓeynguure Nelaaɗo nden waɗa ɓe allaaɓe reweteeɓe ko wonaa Allah. Dey, ɓe wattaa ɓe ɗum few. Si tawi ko ɗum woni giggol ngol, haray ɗum ɗon ko onon ton tun ƴette haaju mum. Wa ya'taqiduna fihim al ismata, haa ɓe fiɓa e maɓɓe wonde ɓen ko reenaaɓe, ɓe faljataa few. Yimɓe sunna ɓen wattaa ɗum kañum. Kama ya'taqidu shi'atu, wano Shi'a ɓen fiɓiri non al ismata e reenegol hara faljata li a'immatihim, wonande almaɓe maɓɓe ɓen. Yusammuna, hiɓe inna ɓe al a'immata al ma'sumina, wo ko almaami ɓe reenaaɓe. Ina ma'sum, ko mo faljata few. Kala ko waɗi ko ɗum tun. He, yimɓe sunna ɓen dey na haa to ɓe naɓi Aalu Bayti en. Wonaa noon Aalu Bayti en tun. Ahlu Sunna wal Jamaa, hay gooto e tagaaɓe ɓen, ɓe wi'ata o faljata few. Ko woni faljata o ko Allah tun. Annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen, hay kamɓe faljata, so kamɓe faljay, ko woni ɓe tabintinataake, ɓe wurtanta. Itte sikke goɗɗo goo. Ahlu Sunna wal Jamaa, si Nelaaɗo feƴƴi, si Nelaaɗo feƴƴi, enen Ahlu Sunna wal Jamaa alaa hewtanɗo en Abubakar. Kono noon en wi'a o faljay. Faljay few. Kono Allah yaafinoke mo ko faljunoo ko. Allah wi yaafike ɓe, weltanike ɓe, ko ɗum hannde kadi ɗaɓɓeten toori. O wi, "Wala yaghluna fihim", ɓe feƴƴintinta e ɓee ɗo, wano Shiya ɓe feƴƴintiniri non. "Wa innama yunziluna", on anndi ko ɓe cippinta ɓe yimɓe suudu Nelaaɗo, manzilatahum, ko place maɓɓe on, ko nokkuure maɓɓe nden, ka ɓe hanndi ɗon, yuhibbuna, hiɓe yiɗi ɓe. Sabu honno yiɗirɗen ɓe, yimɓe Nelaaɗo ɓen, yimɓe suudu makko ndun, siɓɓe makko ɓen, li qarabatihim min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ko sabu enɗam ko ɓe ɓatti kon Nelaaɗo, ɓattagol Nelaaɗo, ɓattorgol enɗam, wongol tawa wi'ay Nelaaɗo bappa, ma Nelaaɗo wi'ay ɗum bappa, ma on tigi wi'ay Nelaaɗo baaba. Ɗum ɗo ko ɓural, ko teddungal moolanangal, teddungal moolanangal. Te hiɗen anndi, sa yiɗi neɗɗo, a yiɗay siɓɓe makko ɓen. Si tawi goɗɗo no yiɗuma, ta siɓɓe ma ɓen fof o faalaaka ɓe. O yi boddi o yiyata ɓe. Ɓeyngu ma o faalaaka ɓeyngu ma few. O faalaaka neene gooto ma on few. O faalaaka ɓiɓɓe ma ɓen few. O faalaaka bappiraaɓe ma, gorol ma ngol fof o faalaaka. Ɓe wonduɗaa ɓen kadi, ɓe ɓurɗaa yiɗde ɓen, immode e joɗde ma ɓen fof o faalaaka ɓe. Aray oɗo ko wiyata mo yiɗu ma kon ko sama kala. A wiyay moodi, ngol giggol ma ɗo min mi faamanaani ngol ɗo few. Idan, kono noon mo ɓe no mari ka hattinte. Yiɗugol goɗɗo, ko yaa naɓu mo haa ka o haani ɗon, hara feƴƴintinnaali. Sa yiɗi ministre jo ɗo haa inni mo kanko woni chef de l'État on. Chef de l'État sino ɗon a inni, a wacci mo a inni, e ko an woni chef de l'État. Ko an woni waɗoowo ko faalaa o e leydi ndin ɗo. Tawa chef de l'État no ndaara e mo de, aha, e yo ne, ah, c'est bon. On va voir. Décret yaltake tan. Hein? Jooni noon ɓee ɗoo kamɓe hiɓe ƴetti Ali radiyallahu ta'ala anhu, hiɓe naɓi mo e riwayaaji maɓɓe, no holli wonde Nulaaɗo tigi on ko ari wo, ko golle makko ɗen fof, mission makko on ko fii Ali. Subhanallah. O wi yimɓe sunna ɓen, wa yuhibbuna, hiɓe yiɗi yimɓe suudu Nelaaɗo ndun, li imanin, sabu ɓen ko gomɗini kon, ko ɓe woni julɓe kon. Ɓe gomɗini, fahum yuhibbunahum li amrayni. Enen yimɓe sunna ɓen, en yiɗiray yimɓe suudu Nelaaɗo ndun sabu piiji ɗiɗi. Sabu honɗum? Al imanu, ko gomɗinal ko ɓe gomɗinno kon, ɓe woni julɓe. Wal qarabatu, e ko ɓe ɓatti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kon ka enɗan. Ɓay hay ɓen siɓɓe Nelaaɗo, ɓe gomɗinano ɓen, en faalaaka ɓe few. En faalaaka Abu Lahabi. Fii kala ko bappa Nelaaɗo, kono en faalaaka mo few. En janngay, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba." Mi wiyay ɗum. Mi anndaa Rafidi ɓen si ɓe jannga ngol. Hein? Fii kala ko enɗan Nelaaɗo, kono ɓay o añii Nelaaɗo, o haɓii Nelaaɗo, o dartike diina Nelaaɗo kan, o maayi e keeferaagal, wallahi en faalaaka mo few. Ko teddinta siɓɓe Nelaaɗo ɓen, ko si ɓe teddini Nelaaɗo, ɓe teddingol Nelaaɗo ngol, ko ɓe jaɓangol mo, ɓe gomɗina mo, ɓe goongina mo. Ɓee ɗoo luttunooɓe jaɓunooɓe ɓen, gomɗini Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, goongini mo, ɓe wondi e on iman, ɓe maayidi e on iman ɗon, ɓe yiɗi ɓe piiji ɗiɗi, sabu ko ɓe siɓɓe Nelaaɗo, e kadi ɓe gomɗini ko ɓe julɓe. Amma idha wujidat qarabatu, amma si tawi siɗɗankaagal ngal woni, on tigi woni ko siɗɗo Nelaaɗo, ɗum ɗon heɓike. Kono wa lam yujad al imanu, tawa gomɗinal ngal heɓaaki. Fa innahum, no ko yimɓe sunna ɓen enen, la hubba lahum, haray ɓee ɗoo ɓe maraa giggol, ɓe yiɗataake fe, no wiɗen non. Fa Abu Lahabin, Abu Lahabin ammu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ko bappa Nelaaɗo. Wa huwa fi nnaari, himo ka nder yiite. Li anna mujarrad al qarabati, sabu wongol tun siɗɗankaagal, la yakfi, ɗum yonata illa ma al iman, sina wondugol e gomɗingol ngol. Qawluhu, wa idha sami'ta ar-rajula yaqulu fulanun mushabbihun aw fulanun yatakallamu bitashbih, fa'lam annahu jahmiyyu. O wi li anna al-jahmiyata, sabu ɓe jahmiyankooɓe, wal mu'tazilata, e mu'tazilayankooɓe, wal asha'irata, e ash'ariyankooɓe ɓen, wal maturidiyata, e maturidiyankooɓe ɓen, jokkuɓe maturidi, yarawna ɓee ɗoo fof, ɗii ɗoo feddeeji tati no, feddeeji nayi no, ɓee ɗoo no yi'i kañum, anna isbata sifati, wonde tabintinnugo sifaaji, Allah ɗin, ɗum ɗon tashbihun ko nanndingol Allah e tagoore mum nden. Fa yusammuna ahla sunnati, hiɓe inna yimɓe sunna, allazina ɓen ɓe tawata yuthbituna lillahi al asma'a was sifati, ɓe no tabintinnana Allah inɗe ɗen e sifaaji ɗin, ɓeeɗa no inna ɓen ɗon bil mushabbihati, wo ko nanndinooɓe ɓen non. Li annahum, sabu kamɓe, yuthbituna, hiɓe tabintinna as sifati, sifaaji ɗin, ɓe tabintina ɗum Allah. Aw woɓɓe ko wi'ata ɓe ko wo ko ɓandiyankooɓe, wiiɓe Allah no mari jismu, mari ɓanndu. So a inni Allah no mari junngo, ma no mari belerru, ma no mari yeeso, ma no yi'a, yani a waɗi Allah ɓanndu, ɓe inna a waɗi Allah ɓanndu. Ɓe no ko ɓandinooɓe ɓen, waɗuɓe Allah ɓanndu, waɗuɓe Allah tere. Imma ɓe inna mushabbiha, ma ɓe inna mujassima. Ɓe inni li anna isbata sifati, wo sabu tabintinnugo sifaaji ɗin indahum ka maɓɓe, yaqtadi, wo ɗum no landi, no ñaawi, no farli, al jismiyata lillahi, ɓandingol Allah, waɗangol Allah ɓanndu. Woyi wal ajsamu, ɓalli ɗin, mutashabihatu, no nanda, ɓalli ɗin no nanda. Yani mana ɓalli ɗin no nanda, ko mari jismu kon no nandi. Jooni yimɓe ɓen, hay si tawi kam mbaadi ka couleur ɓe, couleur o na gooto, kono a taway nduuɗa ɓanndu neɗɗo e nduuɗo ɓanndu neɗɗo no hatonjini, ɓalli ɗin no i nandi, ɗi ñaamay. Hatonjini ñaamugol, hatonjini yargol. Hulay nguleendi ko wuli haa, hulay kadi ko ɓunni haa. In sifano ɗum, o wi o al ajsam mutashabiha. O wi hadhihi, ɗum ɗo maqalatuhum, ko ɗum ɗo woni konnguɗi maɓɓe ɗi ɓe wowli. Idha ra'ayta man yatafawwahu bidhalika, sa yi mo no wowla ɗum, tafawwaha, ko haalugol, min al fuuhi, e hunnduko, ɗum no yalta e kunndule muɗum. Yaqulu mo inna fulanun mushabbihun, kaari ko nanndinoowo, fulanun mujassimun, kaari ko ɓanndinoowo, waɗoowo Allah ɓanndu, fa alam annahu jahmiyun aw mu'taziliyun, aw mimman tatalmada alayhim ma, e wonɓe almuɓe maɓɓe ɓen, jannguɓe e juuɗe maɓɓe ɓen, min baqiyatil firaqi, feddeji luttuɗin ɗi, wano mu'tazila en, asha'ira en, e maturidiya en, ɓee ɗo fof ko e ɓee ɗa ɓe yalti, ɓay ɓe, ko e finde ɓee ɗa, ko ɗum, ɓen ɗon ɓe ƴetti kamɓe kadi, woni caloy caloy. Haray no woodi ka ɓe serti e nokkel goo, kono e calɗi njani ɗi fof ɓe fotti e mum. To so koy koy no wonno ara ɓe serta. Li annahum, sabu kamɓe, ya'taqiduna, hiɓe fiɓi, anna isbata sifati, wonde tabitingol sifaaji, athabitati lillahi, tabitanɗi Allah, tashbihun, ko nandingol, wa tajsimun, ko ɓandingol. Jooni innen ɓe, si tawino Allah yiɗa siforeede ɗin sifaaji, hara wowlugol ɗum konngol ngol, inna Allah yadu, junngo, yadullahi, junngo Allah. Hara ɗum Allah faalno ka ɗum few. Addata no ka Qur'aana ka. Si tawino hara siforgol Allah, wonde Allah no jala, ma himo welto. Si tawino ɗum ko tanano, taw si Nelaaɗo maakayno ɗum. Taw si eɗen anndi ko Allah añi kon e ko Allah, ko rentorte kon fii teddingol Allah ɓuri Nelaaɗo. Lallahu ashaddu farahan bi tawbati abdihi min ahadikum wajada dallatahu fi falati. Allah ɓuri sattude weltaare, farah. E haala Arabu no annda si inama farah, ɓay ko Arabu Nelaaɗo maakata. Ko pellet, Arabu no anndi si innima fulanu, yafrahu, himo welto, no annda ko woni ko faanda. Si innama yad, junngo, no annda ko woni ko faanda. Si innama qadam, teppere, no annda ko woni ko faanda. Si tawino tabintingol ɗum ɗo ko tanano, Nelaaɗo tabintintaano ɗum few, sahaabaaɓe tabintinnataano ɗum, ɗum wowlitanooke few. Ko honto ɓe feggi? Ko sikkugol kala sifa sifaaɗo, Si tawi Allah siforaama on, en siforaama on, haray woni gootum. Woni ka gootum. Inɗe no nanda tawa jon inɗe ɗen na gootum. En nana ɗo no kadi ko président kaari. Ko woni président association amen, ko oɗon président o. Ka association hun sukaaɓe tun golle puyɗe hun. Awa, ko président, awa président. Chef de l'État on kadi ko no wiyetee? Président. Fii ɓe kafi innde président. Haray woni kadi maana maɓɓe on, teddungal maɓɓe ngal e fow haray foti? Haray fotaani. Hay président ɓe e leyɗe goo, e président ɓe e leyɗe goo. Tawa si ɗum ko gootum. George Bush ko ɗum o wiino Saddam, takko gere on. O wi, he, o wi Saddam, ko a président, ko mi président. Ko naa gootum, mi wona e ka bureau an ɗo, mi focce ton haa nanondira. Nanugol konngol nani, président fof naa gootum. Ko innde nden kafude. O wiya, mi sali. Si hoore satti haa kar hannde ronkata naɓude joom mayre tan. Si ko wowla o, mi sali. Ko wowla o, o woye. Ko wowla o, o woye. Karan ronkata jibinoyde goɗɗum ngol. O waajano. Saddam waajano, wowla, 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 kori accu. Délégation ji yahi, Arabu yahi, jeeja, Africain yahi, no iwrano keli fof. O wi o ñet. Kanko, goɗɗo ɓuraama. Ko eɓɓi kon ko ɗum ɗon tun. Tawi marsali. Idan, no wi'a innde nden no wona gootum tawa jon innde nden wona gootum. Ko ɗo ɓe falloyi kadi nokku goo, kamɓe ɓee ɗo wi ɓe na yen tabintinan Allah ko o tabintinani hoore makko kon, Nulaaɗo tabintinani mo. Jooni o sifori hoore makko wonde ko o ganndo. O sifori en enen kadi woɓɓe goo ko ɓe gannduɗuɓe. O sifori hoore makko ko wuuruɗo. O sifori en ko e wuuruɓe. Wiɗen ɓe non awa jooni no hii ɗo kadi, ɗo kadi. Ii, ko honno wiɗon e ɗum? En wi'a Allah ko wuurɗo. Kaa ɗon kan na en wi ko wuurɗo, ɓay enen kadi ko en wuurɓe. En wi'ay Allah ko ganndo, kaa en wi'ata Allah ko ganndo, ɓay enen kadi ko en annduɓe. Ta nanndu. Ɓeyni no ɗo haray Allah ngurndan mun ɗan ko noone feere, nanndaa e ngurndan men ɗan enen. Kanko ko ngurndan ɗan alaa ka fuɗɗi, alaa ka hatti. Ganndal makko ngal ko feere, nanndaa e ganndal men ngal. Kanko ganndal makko ngal ko hunnutungal, alaa woo ko o anndaa. Enen ganndal men ngal no mari ka happi, no woodi ko annduɗaa, no woodi ko a anndaa. Voilà, c'est bien. Ko jaabawol labaangol. Awa ɗum ɗo menen kadi ƴettee ɗum ɗon, pentiron e ko men wii kon fuu. Menen kadi men inni junngo Allah ngon e junngo men ngon naa gootum. Allah ngo makko ngon ko no makko non. Kala woo no miijorɗaa ko non ngo wayi, anndu naa non ngo wayi. Ɓay o wi, "Laysa ka mithlihi shay'un." Hay fuy waawa makko. Tabintinnen ko o tabintinni kon, kon non ko honno? O waye. Ko Imam Malik maaki kon, "Al istiwa'u ma'lumun, wal kayfu majhulun, wal imanu bihi wajibun, was su'alu anhu bid'a." Istiwa, si innama o fotondiri, fotondirgol ngol no annda Arabu, maana mum ko honno? Ko honno o fotondiri ɗum ɗon en annda. Gomɗingol wonde ɓay o wi, "Arrahmanu alal arshi stawa." Allah o fotondiri ka arsi makko. Ɓay o wi'i ɗum, gomɗingol ɗum, hoolo ɗum, jaɓa ɗum, ko no waɗɗi ko pellet. Lanndagol ko honno ɗum, ɗum ɗon ko bidi'a, na en lanndo fes. Ko honno on yaarata ka Allah few. Qawluhu, "Wa idha sami'ta ar-rajula yaqulu, takallam bit-tawhidi washrah lit-tawhida, fa'lam annahu kharijiyyun mu'tazili, li anna at-tawhida min usuli al-mu'tazila." Sabu ko wiyetee tawhidu kon, ɗum ko e binndeeje daƴƴe e lasiliiji finde mu'tazilayankooɓe ɓen. Kono ko honɗum woni ɗum? Wa huwa, ɗum non, on tawhiidi ɗon, innde on ka maɓɓe, nafyu sifaati, ko riiwugol sifaaji Allah ɗin. Ɓe wi kamɓe a wontaa julɗo si naa inna Allah maraa junngo, Allah maraa teppere, Allah maraa ɗum ɗo, Allah maraa ɗum ɗo. Ko ɗum sa wonay julɗo. Fa indahum, ka maɓɓe, anna ithbata sifati shirku. Wo tabintingol sifaji ɗin, sifaji Allah ɗin ko shirku no. Wi'u Allah no mari jungo, ma no mari yeeso. Wa nafyu sifat tawhidu, riwugol ɗum non ko ɗum woni tawhid on. Ko wi'u Allah mara ɗum, Allah mara ɗum, Allah mara ɗum, Allah mara ɗum. Hara e woni neɗɗo tawhid. Fala tazun, wota sikku dey, annahu, no kanko o wallifiɗo ɗo, yuridu, ko o faandi ɗo, at-tawhida, ko tawhid alladhi, ndin ndi tawata huwa ifradullahi, ɗum ko telɗingol Allah, weddina Allah bil ibadati, dewe. Na ɗum o faandi ɗo dey. Walakin al murada bihi, ko o faandi ɗo e tawhid on ɗo, inde o ka makko kanko jahamiyankejo on, nafyu sifati, ma mu'tazilijo on, khawarijijo on, ɓen ko riwugol sifaji ɗin. Li anna isbata sifati indahum yaqtadi ash-shirka. Sabu kamɓe tabintingo sifaji ɗin no landi, no ñaawi wonde haray ko shirku. Wa li hada yaquluna, ko ɗum si ɓe inna kamɓe, Al-Qur'anu ja'a bi shirki. Wo Al-Qur'an addi shirku. Li annahu, sabu Al-Qur'anu yuthbitu al-asma'a wa sifati lillahi azza wa jalla. Sabu Al-Qur'an tabintinana inɗe ɗen e sifaji ɗin Allah, tabintinana Allah inɗe e sifaji, o ɗum ko shirku non. Fa hadha qasdu sheikhi rahimahullah, ko ɗum woni fandare ceernojo on ɗo, ka o wi ɗo, wonde sa nani goɗɗo no wola fi tawhidi, no mano inna wowlen fi tawhidi, sharhanan tawhidi, ko o tawhidi ɓeɗo o fandi. Qasduhu at-tawhidu alladhi huwa ala madhhabi al-mu'tazila. Ko fandi ko tawhid ndi tawata ko e lawol mu'tazila en ndi woni. Amma tawhidu alladhi huwa ala madhhabi ahli sunnati. Amma tawhidi mo tawata on ɗon ko e lawol yimɓe sunna ɓen o jeeya. Wa huwa, ɗum le woni ifradullahi bil ibadati, ko weddingol Allah dewe ɗen, jonna Allah dewe ɗen kanko tun. Fa idha talabta bayana hadha at-tawhid. Fa idha talabta bayana hadha at-tawhid, sa laɓɓi, laɓɓinanegol, feññinanegol on tawhidi ɗon. Alladhi, on mo tawata woni, huwa ifradullahi bil ibadati, ko weddingol Allah dewe ɗen jonna mo ɗe kanko tun, wa nafyu shirki, e riwugol shirku on, fa hadha la ba'sa bi, ɗum ɗo, ella ala e ɗum ɗo, bal huwa matlubun jalil, bal huwa matlabun jalil, accu kan ɗum ko ɗaɓɓande mawnunde, ko ɗum woni ko hani ko mbe anda tawhid, anda wotirgol Allah, ko honɗum woni dewe, ɗe dewe ɗo, ko hombo jeyɗe, andu taw ko honɗum woni dewal. Ko ɗo e yimɓe buy wonɓe wadde shirku ɓen, ko ɗo taw ɓe andali dewal, ko honɗum woni dewal taw. Buy konta wano du'agol ko e dewe jeeya. Kulol suuɗingol ngol ko e dewe jeeya. Hoolorgol ko e dewe jeeya. Tanƴinorgol ko e dewe jeeya. Yowitagol fawo ko e dewe jeeya. Ɗum sikka ɗum na e dewe. Ko ɗum waɗi ɗum buy ɓe ƴetta ɗum ɓe jonna tagore nden. Idan andu taw ko honɗum woni dewal. Sa andi, on tuma no ƴetta dewal ngal fof jonna Allah. Ta yiɗu ton hay goto de. Ta yiɗu ton hay goto. Wona neɗɗo, wona annabajo, wona malaikajo, wona jinna, wona hay fus. Ɗum ɗo ko hunde ɗaɓɓande. Andugol ɗum, sabu sa andali hunde, a andata ko hono nde hutorte. Qawluhu, aw yaqul fulanun mujabbirun, aw takallam bil ijbar, aw takallam bil adli, fa'lam annahu qadariyun. Min usuli mu'tazila aidan al adlu. Ɗo jeeya e lasiliji e daƴƴe e bindeje diina mu'tazila kan, finde maɓɓe nde, ko wiyete ko adlu, al adlu nunɗal. Honno ɓe faandi? Wa huwa, ko woni nunɗal ka maɓɓe, nafyul qadari, ko riiwugol koddoriye. Li annahum yaquluna, kamɓe, sabuna kamɓe hiɓe inna, law asbatna al qadara, sen tabintinni koddoriye, la wasafna Allaha bil jawri. Hara en sifori Allah toñugol. Honno ɗum wonirta? Haythu innahu yu'adhibuhum ala shay'in qad qaddarahu alayhim. Ko honno haray sen inni ko Allah woni hoddide piiji ɗin? Haray en wi wonde Allah ko toñowo, ko nokku ka tawata wonde Allah letta yimɓe ɓen e hunde bone nde ɓe waɗi e hoore kanko hoddiri nden hunde e hoore maɓɓe. Ɓe inne joni, ko honno sen wi ko Allah hoddirta piiji ɗin? E wi ko Allah hoddirta e neɗɗo yo waɗu zina, no wirɗen noon naane. Ma yo shirku, ma yo wujju. Ko Allah hoddiranta mo ɗum. Ko honno Allah hoddirta farra ɗum e hoore makko, o waɗa ɗum haa gayna Allah nanga noon letta mo. O haray nunɗal waɗaali. O wiira noon, a so tawi kadi ko kanko hoddirta, yo juulu, yo hooru, yo hajju, so waɗi ɗum kadi haray Allah fotaama yoɓude. Haray ko ɗum woni nunɗal ngal kam. Fa naqulu lahum, en wi'ay ɓe, Allahu lam yu'adhibhum alal qadari. Allah lettiraali ɓe yimɓe ɗo e hoore koddoriye o. Wa innama adhabahum ala af'alihim, Allah lettiri ɓe ko golleeji maɓɓe ɗin, wa ala kufrihim, e keferaagal maɓɓe, wa shirkihim, e shirku maɓɓe on. Lam yu'adhibhum li annahu qaddara alayhim. O lettiraali ɓe wonde ko kanko hoddiri ɗum e hoore maɓɓe. Innama yu'adhibuhum bi af'alihim wa shirkihim wa ma'siyatihim. Anndu ko o lettirta ɓe ko sabu, ko o lettiri ɓe kon ko sabu golleeji maɓɓe, shirku maɓɓe e yeddugol maɓɓe Allah. Fal jazaa'u alal a'mali, njoddi ni ko e hoore golleeji, wa laysa alal qadari, wonaa e koddoriye on. Fallahu la yusibu ahadan, Allah yoɓataa hay gooto, li annahu qaddara annahu yakunu mu'minan, ɓay o hoddirino yo wonu julɗo. Ayi. Fii o hoddiri yo wonu julɗo, si on tigi waɗaali hay huunde, Allah yoɓataa mo. Ko si o golli o yoɓe, hatta yu'mina bil fi'li, haa o gomɗina tigi tigi o ka gollugol, wa ya'malu bil iman, o gollira kadi o liimaanu ɗo. Si o wii tun jooni min ko mi julɗo, o waɗaali hay fus, Allah yoɓay mo? Allah yoɓataa mo. Fii kala ko Allah hoddiri yo wonu julɗo. Wala yu'adhibu ahadan bi mujarradi annahu qaddara alayhi fi'la al-ma'siyati hatta yaf'ala al-ma'siyata. Allah lettirtaa hay gooto fii o hoddiri e makko yo waɗu e bone on, haa on tigi waɗa bone on tigi. Wa yaf'ala sababa al-adhabi, on tigi waɗa sabu lette ɗen. Fa thawabu wal iqabu manutani bi af'ali al-ibadi. O wi njoddi ndi e lette ɗen no yowa, no agga e hoore golleeji jiyaaɓe ɓen. Wa laysa manutayni bil qadari abada. Ɗiɗo ɗiɗi, njoddi ndin e lette ɗen, aggaaka e hoore koddori Allah few, haa pooma. Fa idha ra'ayta man yaqulu fulanun jabriyun, sa yi goɗɗo no inna, kaari on ko e jabriyankooɓe ɓen o jeyaa, fa'lam annahu mu'taziliyun, anndu o wowluɗo ɗum, ɗum ɗo ko e maandeeji ko mu'tazila anndirtee kon. Li anna al mu'tazilata yaquluna al insanu hurrun yakhluqu fi'la nafsihi, sabuna ɓe mu'taziliyankooɓe hiɓe inna, wo neɗɗo o ko o free, ko o libre, ko kanko tagata golle makko ɗen. Wa laysa muqaddaran alayhi shay'un, hay fus koddori alaa e hoore makko. Allah fus alaa junngo ton. Ko faalaa ko ɗum o watta. Wa yaqulna, hiɓe inna, huwa alladhi fa'ala hadha biduni an yuqaddirahu Allahu alayhi. Ɓe inna ko o neɗɗo waɗi ɗum ɗo e hoore ko aldaa e Allah hoddirgol ɗum e hoore makko few. Allah naataay ko e golleeji yimɓe ɓen. Ko vie privée. Wa yasifuna man qala, hiɓe sifora on wi'oowo, inna af'ala al-ibadi bi qadari Llahi, e wi'oowo wonde golle jiyaaɓe ɓen ko e koddori Allah woni, ɓe inna annahu, ɓe sifoo mo wonde kanko jabriyun ko dooluɗo, ko waɗɗo e doole. Qawluhu, konngol makko ka wi, li anna hadhihi al-asma'a muhdathatun ahdathaha ahlul bidai, ahdathaha ahlul bidai. E ko sinci ɗum ɗo ko yimɓe bidaaji ɓen, wano homɓe? Min immorde wano Shia, wal Jahmiya, wal Mu'tazila. Ko ɓe sinci ɗe innde ɗo, wi'ugol oo ɗo ko mujassim, oo ɗo ko mushabbi, oo ɗo ko sifan. Amma ahlu sunnati, amma yimɓe sunna ɓen, falam yadkhulu fi hadhihi al-umuri, ɓe naataali e ɗi piiji ɗo, illa Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko wowli kon, ko ɗon ɓe hatti kamɓe. Fa athbatu al-asmaa wa sifat lillahi, ɓe tabintinnani inɗe ɗen e sifaaji ɗin Allah. Wa athbatu al-qadara, ɓe tabintinni koddoriyee. Wa amanu bihi, ɓe gomɗini koddoriyee on. Wa lam yaqulu, ɓe wi'aali muk, innahu, wonde koddoriyee on, yalzamu alayhi al-ijbara, no waɗɗo e mum, no humondiri e muɗum doolugol. Aw yalzamu alayhi al-jawru, maa no humondiri e tooñugol, min Allah, immorde ka Allah azza wa jalla. Wa lam yaqulu, ɓe wi'aali, inna ithbata sifati, wonde tabintingol ɗi sifaaji ɗo, shirkun, ko shirku, wa tashbihun, ko nandingol. Lam yaqul hadha illa ahlul bidai, wi'aali ɗum ɗo sona yimɓe bida ɓen. Kono yani, madhab ahli sunna wal jamaa no fowtini haa feƴƴiti. Honno waɗi? Ko ya ñentin Nelaaɗo e sahaaba ɓen ka ɓe rewno ɗon, hatta ɗon ta feƴƴitu, ɗaɓɓita e haqqille ma philosophie ji, awa ɗum ɗo si waɗi, jooni noon haray ɗum ɗa si memminike, ɗum ɗa landi ko ɗum ɗa memmini ɗum ɗa, adda falsafaaji ɗi tawata ya a yaha haqqille maɗa jiɓo ko honɗum jokka. Ko min janngayno Sudan, min janngayno deftere no wiye Ummul Barahim, deftere Ashariyankoɓe. He, ko tanaji woni, wallahi. Yalzam min hada kada, si en wi ɗum ɗo, ani tabintingol wonde Allah no woodi tun taw. Min jannguno noon ko yahata lebbi ɗiɗi fayda mbiɗa janngude, tabintino ko on no falsafa, awa, si tawi ɗum ɗa waɗaali, e wiya jooni an ɗum, si ɗum ɗo waɗe tasalsulu, waɗa e ɗum ɗo, waɗa. Haala wi, haala wi, haala wi, a faamata. E ko ɗum waɗi kamɓe tigi ɓe wi wo madhabu ahli sunna o madhabu salaf aslam. Wa yaquluna wa madhhabu al-khalaf a'lam. Wa laysa bi sahih. Madhhabu al-khalaf laysa bi a'lam min madhhabi salaf. Wa innama huwa amma. Ɓe inna wo laawol yimɓe sunna ɓen, yimɓe attinoɓe moƴƴuɓe ɓen, ko ɗon kisiye on woni, ko ɗon woni ɓuttu on, ko ɗon woni jam on, ko ɗon woni angal naatugol e pono pana. Wo kono laawol arɓe gaanin ɓen ɗaɓɓiti ɗi piiji, ko ɗon gandal ngal woni. No, na gande ɗen fof won ɗaɓɓagoy. Gande naɓoji haa on tigi ko Allah tabintini inno mari kon inna ɗum Allah o, a mara ɗum. Ngal gandal no sinna son tigi majjungal. Torki Allah yo Allah waɗen hattoɓe beruka haani hattu. Ne, Allah yamirno nelaaɗo mum on e sahaba mum ɓen yo ɓe hattu ɗon, ɓe hatti ɗon, Allah wi mi weltanike on. Enen kadi Allah en haaɗo ɗon. Hara en naataali, en naadaali kundule men e haqqille meɗen e ko ɓuri en. Sabu sa inni a naata e détail fi Allah, a yaya weema. Ko waɗi no hecci haqqille, no ɓuri haqqille few. Anndi jooni, si neɗɗo wano waaɗo wano min, annda hay huunde bihi basira e fii o technologie ko honno ɗum woni, ko honɗum woni e waɗde honɗum. So a yi jooni machine ji ko woni e waɗde, waɗande hoore mum. A miijoto haa wona komoojo. Ka, min ɗo miijoto haa mi wona komoojo, mi ndaaray piiji technologie no hattiri ni, jooni mi naata ka ordinateur, mi winda piiji, mi ɗumanno, mi kunɗa ɗum, a ƴetta, aɗa tawa ordinateur no gollira nokkeeli joyi, jeego, e jooni mo ɗum ɗa yo waɗ, no waɗ, no fof mo golla tun. Alaa jillondirde. Ko aɗa o tawa ɗon himo jokki ɗo, ɗa kadi utta tawa himo jokki ɗo. Jonna mo awamiruuji 10, 20. Mi jotto miijo ko hono ɗum ɗo woni. Haa mi wona layifuujo ba. Idan sa wi a wowlay fii Allah, a miijoto fii Allah, koko ɓurma. A yahoya haa wona komoojo few. Torki Allah, Allah ta ukku en e ko tawata en wawata anndude. Torki Allah yo Allah waɗ en julɓe moƴƴuɓe naatoɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Ɓe jogino aadi hanki, kono yette soɓe ɓen ko njelo ari ɗo hannde. Towne juuɗe. Awa, eɗen haalduno ɗo, en jogii ga, e musidɓe meɗen ɓe wonduɗen ɗo, immode jooɗode, fokkutuɓe ɗaɓɓugol lekki Tunisie to. Annon si karamokojo en namno no fokkiti Tunisie. O mara boutique, o mara conteneur, o mara hunde, sina julɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala haray haa to ñine njooɓa ka. Awa yollen sookeje ɗen ka jiifaaji sukki noon. Kono ɗo ko ɗum ɗo ɗon ko luttata kon nan. Ka iwata ɗon no annda no pelɗi, kono ko ɗon ñeeñinte. Jazakumullahu khairan. Al-Maturidiya, ko jogo Imamul Maturidi, ɓe ko e fedde, ko Ashariyankoɓe, ko Suufiyankoɓe. Iɓe heewi Asie, iɓe heewi Asie, ɓe heewi wano Inde, e Pakistan, haa kamɓe Naqshabandiya, e Turki ɗo, hiɓe toon, hiɓe hay Misra, e wano Sudan, Somali, Ɗum ɗo fof ɓe toon. Ko enen ga woni mi annda, mi annda ga. Mo faala ndaarde, ɓe jogii defte, ɓe jogii usuluji maɓɓe, aqaidiji maɓɓe, e seekuɓe maɓɓe, ko on mbo sinci laawol ngol. La ahfadu hadha kullaha al-an. Landi ñaamugol teewu sagari, sino dagi. Sagariwal nandi e dab, gundooru. No nandi haa laaɗo maako no, o maaki gundooru ɓay addaama, o inni, "Mi ñaamata." Ɓe inni no harmi. O inni, "O woye, kono mi tawa yimɓe am ɓen no ñaama ɗum. Enen mi ñaamata ɗum." Mi agana no harmi. Allah sagari, no ka tagudi. Sagari e dab ko forme gooto. Ko woni sagari kañum no ɓuri njanɗude. Kono no sagari wayno ani, dab ko hakkunde pallardi e sagariwal lombi. Kono mbaadi ndin ko wootiri. Mi aali, kono ɗin piiji ko piiji ñidduɗi, ko ɓuri moƴƴude ko haram tigi ñaamaali. Ɗum la astati an ajzima ala tahrim. Ah, ça va? Vous allez bien? Ɓee ɗo ɓe noddino lan. Ɓe ari ɓe jogii o site ɗo. Ɓe faala ƴettude darsuuji karamokooɓe goo, ɓe waɗa ka site ɗo. Ko ɓe faala noon e leƴƴi ɗi fof, e haalaaji ɗi fof. Ko min no ɓe yiide Siita, docteur Siita. Ɓay min français on wata, français on wata moƴƴi. Ɓe sifo moƴƴi ko honɗum woni nder ton, ko honɗum ɓe faandi. Oui, ɓe docteur Siita ɓe yiidi, ɓe explique ha ɓe wiyata kala woni ko ni comme problème alaa hen. Jooni, ɓe addi ɗum ɗo, tuma ɓe addi ɗum kaydi wootiri. On tumata holde docteur Siita, Cheikh Mahfoud ɓe ɗum. Kamɓe ɓe faala kono khutbaaji ɗin, khutba ɓe ara ɓe ƴetta e langue. Ɓe waɗa ka site maɓɓe ɗon. Eɗo anndi jooni no paykoy ka ndondi, wano paykoy maayirta, faa to ni acca wano concoy, piihoy, tutokoy, acca jawdi, ha pay, boobo. Ma duuɓi 5, 6, duuɓi 3, kono amo soodana concoy, o acca ɗum, haray ko honno ɗum gerdete? So ɓe okkitire ka, ko honno watte? Mawɓe makko ɓen, mawɓe makko ɓen, kamɓe jeyi. Ɓe faala ɓe okkitire. Ɓe faala yo ɓe yeeyi, ɓe faala ɓe gerta, ko kamɓe jeyi. Ɗum ko huunde yani tawata, haqqille fii jawdi yowata ko hoore mum. Yo ɗum soba.